weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to madina gounasa wuro teddungo kon waktu yoni ha to sorigo nder galle ceerno mahamoudou belli mbaya e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal suudu sarɗiji leydi ndi kuulal jarlodiral jaafodiral ngal wanno ɗum gonnoɗo hooreji leydi sénégal ha jeeyi sababu ɓe laamiɓe hannde hewɓe mabɓe jalti kaso ko ngal kuulal yurnita wonande kay artira toon to sursarɗeji leydi ndi beele ɓen waɗɓe gueɗe ko fate wargoje fitinaji mbawa nawtede yeeso saria leydi ndi hewɓe noon kolliti jaadani hen ɗo kaleten lulde ne jokki toon to sursarɗeyeji ndu leydi ndi sénégal to leydi mauritanie ko worɓe joguitiɓe naate keerol leydi ndi ɗum noon o waɗi koto banggue trisamoura hewɓe kay yilotonoɓe kanŋe koɓe joguino ko fesilaji tukka e mabɓe gueɗe kewɗe nawa hena to leydi mali ko drone mum fukka hanki jammo hedde keerel hokke mabɓe leydi algérie état major général armée leydi mali hollitiɓe nder guiti pittali kewɗe nder diwana mo a tina zuwatin ɗum ko hanki jamma o to leydi guine konakiri sumgoji référendum ko fati membitela jogori laatade ko nogas e goho lewru septembre e ndeɗo hitande hono no wirno mawɗo leydi ndi hitande hikka nde ko hitande sumgoji e ndera leydi guine kabruji men joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama ñang ɓuuri andirede boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama boxit kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala
an jiilatoɗo kanŋe jiilatoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkondire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurɗi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo addude jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonani opéré sa jokkodire e ceerno Amadou Tijani Diallo joni joni ciatta hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni moosa no fori no furu ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to naccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tijani Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari ɗiɗi setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulara ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV
ko musidɗo mon Saydou Abouba mayen jabboɗo hen musidɗo men guiɗo men ceerno Haali Abdoullahi Sy wonande deftere alqur'anil karim nde o tafsiranno taw kadi ko toon to leydi France oɗo saaha noon caggal kay nde o timmini de deftere aset paaduɗo hen noon so jomiraɗo haaji ko nden kay wonata duwuji ɗi ma o salmin ngan saga moni kala hetto ko jogori haalde en ceerno Haali Abdoullahi Sy min calminima min juurima min mbima assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار misalmiti mama mi weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere en jetti Allah tedduɗo towɗo o dokkuɗo en kattande o sellini en o sembini en wawde fuɗɗade fuɗɗande nde puɗɗiɗen nde o walli en kadi no jettinirɗen gila goo lewru ha lewru ndu timmi en calmini bandiraɓe fof kadi en mbaɗi bandiraɓe ɓe fof julmo wuuri ko alda e limtude ngam ko wooda hande ko so yiɗama limtede tan ene wawi juutat no feewi en calmini bandiraɓe fof ɗo tawete en mbaɗiɓe julmo wuuri yo Allah hokku en tawede o sa'a mo wuuri taweɗen ɓeydi en gustaki yo Allah moƴƴin gurnameje ɗe yo Allah sellin rafiji ɗi yo Allah ittan en kala kulhuli yo Allah addan en hoolare yo Allah deññan en ɓerɗe men ɗe Allah heddana en l'islam o yo Allah jaɓan en kala ko golla yo Allah yaafo en kala ko tata en calmini bandiraɓe ɓe pop en gardini e calminaɗi he kadi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna en dewni hen kala musidɗo mo jokkodirɗen saabi Allah alhamdulillahi rabbil alamin en calmini sori gonaɓe fof en mbaɗiɓe julmo wuuri kamɓe pop en mbaɗiɓe julmo wuuri Fuuta pop Mauritanie Sénégal Mali Gambi guineji ɗi diaspora o fof en mbaɗiɓe julmo wuuri hay goto en goppani kono en calmini wuuro men Senje Le Havre Évro Elbeuf Trap Lyon kamɓe pop en calminiɓe en mbaɗiɓe julmo wuuri ɗum noon Seydi Sane mi artirema konngol inchallahu taala Seydi Sy a wattama julmo wuuri dendagal bandiraɓe kala ne mbanma julmo wuuri nde tawno en gandi giwɗen koye lewru korka teddundu julmo wuuri noon jeeya koye actualité ji ɓurɗi mawnude oɗo saaha kadi defte ɗe kala ko janggaɗe ha timmi heddi ko duwuji ɗi toon to Senje ne tawi nder leydi France caggal nde defte nde timmi ko fati duwade khatmu o e jewteɗe hol hen ñalawma aset paaduɗo hen o e hol jewte batte ɗen hol duwuji ɗi kala mbawa famminde amen beele kadi ɓuura kadi famminade e ɓen bismaɓe iwoɓe yogay nokkuji ngam tawtorede wonande du'aw timmingol deftere alqur'anil karim taw koye o tafsir baɗanoɗo e nder lewru korka teddundu assalamu aleykum wa rahmatullah wa lawol gongol wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo kisal Allah wonema e nden ko mum mi wima ba a jarama ko namdiɗa ko koko fati e tafsirul qur'ana mo gownoɗen wadde kala hitande taw ko ɗo e leydi France e wuuro men wiyetengo Senje hikka kadi Allah rokkino en wadde tafsirul qur'ana o yettima e jaam alhamdulillah so Allah hokki en noon hawrude e ñalawma aset garowɗo o ene hawra e 5 lewru avril so Allah jaɓi ko nden timminten deftere nde ko nden mbaɗeten du'a o en jetti Allah e gardugol almami dental ngal hono ceerno Chouaibou Ba e kanko e naibu makko ceerno Saïdou Lam caggal ɗum mawɓe dental ngal ceerno Abda Ndianor ceerno Aliou Ndiaye e ceerno Demba Thiam ɓeɗon jeeya koye mawɓe dental ngal ɓeɗo so kalama tan ne wayno dental ngal fof haalama
e mawɗo men moƴƴo mawɗo dental ngal biyeteɗo ceerno Adama Hammadi Seydi Ndiaye. En beltima no feewi, en ñaaguima Allah yo Allah hokku en yettinde golle ɗe jettiniren no moƴƴi. Eɗen noddi noon dendagal julɓe no mbawi wonde jokli windere nde tengti e gure taariɗe men ɗo hono Meylus, Strasbourg, Gérardmer, Mobiliar e Tiwo. E dendagal bandiraɓe taariɓe ɗo eɗen nodda ɗumen, eɗen teddinira ɗumen deftere men jogorde timmude so Allah jaɓi aset garowɗo o. Kono eɗen teddinira hen mawɗo dendagal est biyeteɗo ceerno Souleymane Bal taweteɗo to Meylus, mo ganduɗa ko kanko ardiɗo almudagu. Eɗen ñaagui Allah yo Allah sellinmo sembinamo e darde makko laabde labtude. En calmini parinaɓe fof, en kadi en teddiniriɓe, en bismimaɓe e ñalawma o kamɓe koye maɓɓe. Kala taweteɗo toon bisimilla mum e ñalawma o inchallahu taala. Ma en mbaɗe hen duwowuji taw ko duwanade aduna o fof, nde Allah hisnata ɗumen, nde Allah renata ɗumen, nde Allah hokkata ɗumen sagoji mumen, barke annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah hokke kadi wattude kala ka eɗen mbaɗa e moƴƴere Allah, taw hitande fof Allah no hokken sembe e kattande wawde wadde ɗum. Ɗum noon Seydi Sarr mi woppuma jokka kabaruji ma inchallahu taala, yo Allah hokken hawde ñalawma a jarama. Annen hoorema a bismama Seydi Sarr. ceerno Khalid Abdoullahi Sy kala kaymone sakka toon jungo en wiya allahumma amina ya rabbi. Komin jogori wallude kumpital mene ɗemgal Pulaar to sur sarɗeji ndu leydi Sénégal ko toon paaɗen nduɗo hen suudu hande ndu lulima ɓe sarɗiyankoɓe tawaɓe toon. jeeyi sababu noon ko wonande kay ko ngal ɗo hen kuulal ngal adduno ɗum gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall, jaafodiral e jarlodiral wonno ko 2024 hitande yawtunde. ha jeeyi sababu noon ɓe laamiɓe hande ɓe jalti e kaso ha mbawi yaade campagne. laami leydi ndi o saaha Amadou Ba mo Pastef noon subtima e ngal kuulal, taw kadi ko jarlodiral e jaafodiral wonande kala ka ene moƴƴana ɓe kamɓe Pastef wona ɗon, kala kay ko ene wawa kay jaggude rewna lawol e heddiɓe wawa tigui firtede beele ɓen mbawa nawede yeeso lawol. dawriyankoɓe heddiɓe e pelle société civile hewɓe gendiyankoɓe leydi ndi kolliti jadani hen so ene firte foof yo firte, kamɓe kala ɓe nawe e yeeso lawol. so tawi kadi ne acce foof accire noon. jeeyi sababu noon ndeɗo londe ñalawma hande o ko ene tolno e partiji nogasa. hande onon jiɗino seppude kono ñalawma hande o nden kay kisala koko ɓeyda yeeso sursarɗeji leydi ndi ɓe erima noon kaldigal jaam nde tawno ɗum ɓurata nawrude leydi ndi e yeeso ko wonde kala ma en gartoy hen so tawi ndellulde gasi hawen keɓoyi ko ɓuuri hen labde so jomiraɗo haaji hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Faye yaafima kene tolno 1921 taw koye dumbaɓe. jeeyi sababu noon ko hakkude julde nde korka kamene wonde manditare leydi Sénégal hitande manditare leydi Sénégal watta ɗum duuɓi 65 ko hakkude ɗo kay lombi ngolɗo hen jaafodiral ngal kanko molle ndi o siifi ko ɗum ko noon hanki o kanko Bassirou Diomaye Faye wo darni hanki o plateforme mo inniri ɗum tabakh Sénégal. ɗum noon ko hanki darna gam yidde kay ɓen jomen ngaluji yidde wadde ngaluji mumen e nder leydi ndi Sénégal beele mbawa tigui newnanede e oɗon sifa ha ɓuura wonande ɗumen jaame kisal gam ƴellidde yogay faggudu calɗi ndema e fannuji goɗɗi e nder leydi ndi Sénégal. kala hande noon woni 2 avril hande woni hitande kankoɗo hen Bassirou Diomaye Faye ko ɓorna ka cakka o woni hooreji leydi Sénégal o naati galle lamorgo to ko hande waɗi hitande. gonnoɗo hooreji Sénégal hono Macky Sall ko yaltuno paale yaltori leydi ndi kisa lawol gotol hande o noon waɗi hitande ko Ousmane Sonko hoore jaggaɗo leydi ndi woni ko toɗɗono ma artan min hen musidɗo men Amadou Baraba. min calminima. eyyi mi salminima ceerno Abdoulaye Sall e jikkala no mbirnani ko noon e ko ñande 2 lewru setto hitande ujunnaje 2024 e hande 2 lewru setto hitande ujunnaje 2025 e waɗi hitande ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e jooɗi e gardi ko leydi Sénégal
rokkimo ala rayo ko président Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal fodde duuɓi 12 e ñande dewo hoore bir nogas nayi lewru mbol hitande junnaji nogas nayi e ɓesgu leydi Sénégal naaɓe e dawri sumgoji hoorejo leydi joyaɓo e geno tedduɗo rokki polgu hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngam kala temedere o dañi hen ko 54 soko jaaro e duuɓi 44 mo jibinande jaga ñaaw e nder farde Mbour diwan Thiès o darni laamu makko o suuɓi Ousmane Sonko yo won mawɗo jagorde on ne suuɓi jagorde ɗe wawi gollodade e tomo nde ɓe goni lunɗo nde e wonkoɓe podanno ɓesgu Sénégal naaɓe yeeru ko wayno ustude nguura ko wayno waɗande sukaɓe golle e gueɗe kewɗe e ko wayno kadi ustude gueɗe e nguura no mbirɗen ni e to banggue ñaware kadi ñawɓe mbawa hebde fodde mumen e oɗo saaha noon eɗen mbawi wiide ɓe gaare fodde hitande e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe namdal foti koye mumen won wiɓe ahan e yimɓeɓe jaawi won wiɓe ala yimɓeɓe jawani kamɓe koye mabɓe ko ɗum ɓe kono noon en jii koɓe jooɗi ko ɓuuri hewde sarɗiyankoɓe to banggue lundu won hen e wutteji mumen teddugal guittama won hen hannde nana duuɓi cuuɗi dumbirɗi e koko dumba taw saabi ɗum ko ina tuuma e dirtinde e gafakke leydi ndi ɗum noon oɗo saha hannde eɗen mbawi wiide kam ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ina cabbi e golle mabɓe tawi joni ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe coyno mabɓe ko e mbar fuɗɗima urde e walla ala ɗum noon ko musidɗo moon Amadou Baraba Dakar ngam weltare TV. Amadou Baraba golle man jooɗi peewi hittande ko fadano e mabɓe kono teskama ustugol golle wonande ɓen gollotonoɓe kono kadi nguura ka ɓeydade ngabbude e kala sifa e fannu kala kono kadi oɗo saaha haalullaji kewɗi to banggue faggudu leydi ndi e kuulal Amnesty nawede taw kadi toon sursaɗeji leydi ndi e nangle kewɗe ɓen dawriyankoɓe dumbaɓe hannde o ɗe gueɗe kala teskama e ndeɗo hittande wulde jaw wonande ɓeɗo henna arɓe taw kadi addiɓe ko yidde ɓamtude calɗi ɓamtare leydi ndi Sénégal oɗo saaha noon hewɓe kay nana kolliti gueɗe kala ene laare taw holto jogori faade hena keddoɗen koye leydi Sénégal Aliou Top kam woni directeur gardiɗo taw kadi ko jayde wiitede Sunugal walla mbiyen Sénégal 24 Sunugal 24 jaltinoɗo konngudi mum farne télé radio fulɓe international yaltini konngudi kadi farne fulɓe kala ha ganduɗa noon jogay kay gendiyankoɓe saliɓe leñamagu nayimo yeeso lawol ko hande wonno ñawore makko darima hande o yeeso bar ñawore nde noon dirtinama ha 16 lewru avril so jomiraɗo haaji ko toon to kaso o heddoto ha on saaha yonta tomron koto eɗen gandi tawete koye nder leydi ndi Sénégal toonne kadi tawama toon ɓandu o suka gorko alda e gurdam nottortoɗo taw kadi ko Mamadou Bari o noon kanko hanki sanga 15 heures o hanki sanga 3 heures ko ndeno wottodi e sehil makko debbo ɓoyani tan tawa ɓandu makko ene welta to wuro wiyetengo makko caggal mum noon ne tawi nder Kédougou ko wona ɗum ko noon gorko mo duuɓi 35 taw kadi ko gollowo dillowo o saa noon loskoji ene jokki oɗon sifa no feewi Petersen ene tawi nder Dakar toonne kadi yiita toon ko jeeyowo tewa ko mbiyata Forox Thiaya woni tan suppuji jeeyeteɗi ɗi kanko noon caggal nde jeeyowo laari tewo ha hunde juuti holliti wona tew jawdi woni ɗo henna ɗum ɗo henna kay nandi koye tew kulle goɗɗe ɗe deddi hen noon haala ha gonga feeñoyi hen tawa tew o ko tew ulluɗi kanko no jaggama sa waɗama garde à vue jeeheten ko toon to Koumpentoum wuuro wiyetengo Jatmela ene tawi nder commune mo Payar ñande hanki nde ko suka mo duuɓi 13 nottotoɗo F Sané kañum tawa ene maayi ko alda e wonki muɗum ɗum noon ko hecciyanke o sanga 18 heures kay ko ndena wonande o majjiriɓe kanko yiileno ko mbabba makko gam nawde ƴogonoyde ban mbabba ndiyam yara caggal noon ko hanki subaka law o tawa walla ni hande subaka law o tawa omo maayi ko caggal noon nde o ƴeewa tawa e keeci he noon ene waɗi gañande ɓortande mawde no feewi firtini gasa taw ko mbabba fettimo e keeci wayana o ronka ummade o mayira hono noon caggal noon gendarme ɓe gendarme ɓe Koumpentoum mbaɗi toon jillu mumen oɗo saa noon ɓandu makko nawama toon to Koumpentoum beele kadi losko yañugo wawa waɗede hen jeeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon Amadou Samba Lo caggal julde nde jafodiral e jarlodiral
oɗo saha noon ko Daka mo Madina Gounass tan haalete e nder wuro he ɓe nana jaaha fewnude caaleji cuuɗi kala. Amadou Sambalo to Madina Gounass, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama, mi samini dendagal bandiraɓe hettitoɓe Weltare TV, weltare fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuro ngo Madina Gounass e oɗo ñalawma altine heccango Sar Abdoulaye Sarr julde korko wawi idede wawi juulede ɗon e wuro ngo Madina Gounass hay gosraje kala idama e dow jaam e celele kisal ceerno seto ceerno Sénégal idu yiɗo ngono itiɗo kono kadi garti ha gallumen ta fof koye kisal ko jaam alhamdulillah min dendagal juɓe kala e mbaɗe julmori Sar Abdoulaye Sarr. Sar Abdoulaye Sarr ɗen gandi ko heddiɗo e Daka ko balɗe nogas nayyi tan heddi saabu ko nogas jeegom duulewr avril wonata kirndol Daka Madina Gounass ɗon o saaha bandiraɓe kadi kuccani ko golle Daka nam e nder lewru korko ndu woni yahannoɓe seeɗa seeɗa ene golla taw pottani kono oɗo saaha hankkadi kam kala aset ko dawol ɗon e Daka ceerno ñalɗi keddiɗi kala bandiraɓe kala ko fodde wa e Daka muɗum ɓe hen ko Dakaji guure men Fouta gone gollude ɓe hen ko Dakaji men e koye men ɓe hen kadi ko toon Daki Sar Abdoulaye gone widni ene kessa huuɗo ene cappa leɗɗe kono kadi ene pewna bandiraɓe Dakaji men hano haalirta ni to oɗo saaha koye on sifa on fonno huccana oɗo saaha haalte tan ko Daka hankkadi kam beeli toon jowi Sar Abdoulaye Sarr. Sar Abdoulaye Sarr e mbaɗi dendagal bandiraɓe julmo woori dendagal weltaɓe fulɓe andu diine ma dendagal jewte baɗoje e nder dinginal men ngal ha buuɗal yurmede ha dendagal jewteɗe kala fof waɗama julmo woori eɓe jarlo eɓe jaafo en ga en jarlima en jaafima sahaji jom waɗa elma zone nelde taw elma wonno wayi walla sifori walla ala wonno yiɗira waɗede haɓɓude gaɗɗude kono noon goto fof e mbako muɗum en jafni bandiraɓe kono heeɗiyankoɓe e yewtiyankoɓe hay haaloɓe kala ko musidɗo Amadou Sambalo e Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare fulɓe andudidema Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Sambalo Madina Gounass wuro teddungo golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie nokku moɓe mbiyata Karcher ene tawe e nder diwan mo Trisamour ɓen yiɗotoɓe kanŋe yogay nokkuji ko warɓe jogitiɓe fetilaji kay tawiɓe toon tukki fetilaji mumen e mabɓe kala kay ñaaƴe kanŋe ɗe ɓe koccino kala walla ɓe jilnoɓe kocci kala ɓe certina laaɓi caggal kay nde ɓen ƴetti ɗum wi noon ko siita a suwayrata taw kadi ɓoyani wonande gouverneur mo Trisamour hollitino ɓen yiɗotoɓe kanŋene ndenoto no feewi ngolɗo ena keerol leydi Mauritanie nde tawno woni hettuɓe o to banggue sa tacci ene wawi rokkuma caɗele mawɗe no feewi ko haali ɗum faade joni nana wona hedde balɗe 15 jeune France mo Nouadhibou dañi gardiɗo kesso ɗum ko hanki o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani wawi toɗɗade biteɗo Diagana Issaga oɗon noon wonino postoji kewɗi kay e laamu leydi Mauritanie o saaha noon kanko woni gardiɗo zone France mo Nouadhibou wollomti ko ba Abdoulaye Mamadou mo ganduɗa toɗɗonoɗo oɗon poste guila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗɗi militant taw kadi ko Iran daraniɓe haqqe innama ade biteɗo Ward Ahmed Souleymane kanko noon o haɗama kala ko fati réseau sociaux ɗon ɗo woni sirlu ɗon ɗo woni e jimadi ñawore nde caggal mum noon wonande jaagoɗo rendo ɗaminino e makko ñawore nde ko wonande kay o nanne e nder kaso ñawowo o noon waɗimo tan ko faade banggue contrôle judiciaire ɗum noon ko caggal gullitogol homme d'affaire biyeteɗo Hayre Wuldu ajje ko on tigui jeeyi sababu ha o wawi rewnede lawol ngal cetal Iran ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum hay seeɗa tene ɓe jadani e ɗeɗon gueɗe hay seeɗa jagorɗo kono mo leydi Mauritanie hannayna Wuldu Sidi waɗi jillu mum tawama toon to Brésil to Rio de Janeiro ɗum noon ko jillu golle taw kadi ganduɗa ko jonde wattore 15 ɓiire taw kadi ko fati e banggue jonde salon international ko fati banggue sembeji windere nde Mauritanie noon heeɗani caggal kañumne ma wawi tigui hollirde hen gueɗe payodinde no fewi ko fati e fannu ndenka e kisala alarba hande o ha fenma alhamisa janggo teskama noon guuleki hewki kay e nder yogay état ji e nder leydi Mauritanie ko wayno état mo Asaba hawdayni woni hawdela sargui kame hawdela harbi kala
fenma gorgola gidi maka capanɗe nayi degré kay jogori diñade toona ɗo nguleki hande o teska kewendi mum no feewi Algérie holliti ko kañum derguiti odoron taccirɗo kerol ken tolno kilométre ji ɗiɗi ɗum ko jamma beɗɗo hen o ɓe kolliti ko sanga minuit ɓe derguiti on drone mo ganduɗa weeyi taw iwi koto banggue leydi Mali naati e leydi mabɓe ɗon noon ɗo armée leydi Mali waɗi hen kay to banggue renseignement ƴewde ko jeeyi sababu derguitgol oɗo henno drone taw kadi ko drone mabɓe ɗum noon koye nder diwan mo tin Zouatina taw noon kene tolno e hedde keeri seeɗa hedde kilométre seeɗa taw koye keerol hakkude mabɓe e leydi Algérie ko wana ɗum ko noon armée leydi Mali holliti ma rewiɗo tefoore ha ƴeewa holko jeeyi sababu derguitgol wonande kay oɗon drone mo ganduɗa weddi ɗum ko armée leydi Mali kame wallidi mum kala kono Algérie jagoɗo kono mum sakti to konnguli mum holliti o drone kay hanki sanga minuit ɓe derguiti ɗum ko caggal nde naate leydi mabɓe ken tolno e kilométre ji ɗiɗi kono armée leydi Mali laamu mum suwata wadde hen commentaire holliti koma rewido tefoore ha ƴeewa dor mum to derguita e ko jeeyi sababu ngolɗo hen derguitgol état major général armée leydi Mali holliti taw kadi ko fama e nder diwan mo tin Zouatina ɓe kolliti noon e nder loyde renseignement ballal doron ɓe mbewi derguide toon otoji ɗi hinde pick-up tawne jolnuno ɓen harbiyankoɓe taw ko anɓe mabɓe joguitiɓe fetelaji taw koye dow oɗon sifa conférence diplomatique hakkude leyɗele hakkude Moscou leydi Russie kame AES leydi Mali Burkina Niger ɗen jagorɗe affaire étrangére ɗe leyɗele ɗiɗi hen tati kala ene tawe toon to Moscou lamorgo leydi Russie ɗum noon ko jonde tijjande ñalawma janggo tati ha ɓawa janggo 4 avril 2025 hakkude mabɓe nandu mabɓe mo Lavrov woni tan jagorɗo affaire étrangére mo leydi Russie ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Russie kame ɗe leyɗele tati woni jonde mum tijjande ñalawma janggo taw ko toon to Moscou lamorgo leydi Russie kanko inde makko Mamadou Dicko wonno président de la jeune capitale Pulago woni no kadi gardiɗo yoga e pelle fulɓe kala kam woni biftanoɗo nden biftane noon ko 16 décembre 2023 ha yettoyi 11 mars 2024 ɗum noon ko caggal nde o bismoto hoɓɓe makko nden kay e ballal renseignement wonande leydi ndi ɓe mbawi tigui nangudemo ɓe nayi moye nokku mo ganduɗa kidiɗo mo andaka ko toon wo dumba ñamde nde gonagal ngal ala kala ko feewi hen o yalte deƴƴere makko ngam hollide ha ɗo o andani ko nanguira e oɗon sifa caggal nde watten lebbi tati musɗi gulɗi jawa ñamde ala haydara ala o holliti toon kay ko kosam tan woni ko wawi yarde ko heddi kala ala ko memoto hen haydara seeɗa taw kadi koye wawnere tan e oɗon sifa taw koye jeeyam doolago ngu laamu leydi Mali to Guinée Conakry hanki jammo sifande hoorejo leydi ndi wonande référendum ko fate membitel taw koye sumgoji leydi ndi constitution leydi ndi ɗum noon jogori latade ko 21 lewru septembre 2025 siftinde mon noon kanko général Mamadi Doumbouya o folluno laamu Alpha Condé wonno ko joyi septembre 2021 guila nder noon kanko laami leydi ndi kono teskede ndeɗo hitande holliti ko hitande somgoji référendum sardiyankoji présidentiel kala ma laato e nder ndeɗo hen hittande e wiide jagorɗo kuɓeje kame biroji leydi ndi kala on jagorɗo biroji kame kuɓeje leydi ndi kala holliti ɗe gueɗe kala ma ndewne lawola ha sumgoji ɗi ɓuura kadi wawde rewde lawola ɓiɗɗo guinenajo taw ko biyeteɗo Ibrahima Sori Ba mo ɓe mbiyata bari mo mbiyata bari Ibrahima Sori Ba mo mbiyata bari Bantengel hande woni tawe hakkude wurɓe mayɓe ɗum noon ko caggal kay sanga 4 jamma nde dadiɓe leydi Mauritanie naate nokku makko e nder jaggugol ɓen wonɓe leydi Mauritanie taw koye sifa mbadi hewani lawol fiya hen tan ko ha wattilade to gotel holliti ɗum noon ko yaadi makko ɓe jaldi ɗum koye site jayde Guinée witede Africa Guinée News ɓe kollitinoɓe erima wonande autorité ji leydi mabɓe so tawi pabaki guinenaɓe
tawiteɓe to kerol hakkunde leydi Mauritanie leydi Sénégal goni koye kaya mbeya musɗo no feewi to Côte d'Ivoire ñande 51 nduleru mandiɗo e hecciyanki ndu ko officier policier goto gonnoɗo e service to Carrefour Donkani Abidjan ne woni oto ne wonde ɓen officier ji ɓe o gollottoɓe ko ɗon tigi o suuti fitel makko fawe hoore o wattidi kay ko fodde rewandu o daaƴi kure ɗe e nder hoore makko ɗum de Mamadou Ibrahima Sow susata haaduna firto wadde ɗum ko ɗon tan ɓandu sulɓiti andaka noon ko jeeyi sababu waddemo ɗum o saaha noon loskoji ene jokke oɗon sifa RHDP eɗen gandi no kay RHDP ko landa Alassane Dramane Ouattara ɓe jonnani hay seeɗa laytol rendo ngol France 24 so tawi ko France 24 fo walla ko vrai ko ay wonde kala koye ndin mbadi yaltini maygol Alassane Dramane Ouattara gonnoɗo e avion muɗum ene wi Paris laamugo leydi France heccanki on e fati to Abidjan laamugo leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliti ɗo tan e lebbi seeɗa sumgoji présidentiel aɓe tuumi ya tawana dawriyankoɓe yiɗɓe addude pelɓodiral e leydi ndi gonata caggal ɗe gueɗe maɓe ndew tefore haaɓe keeɓa hen ko ɓuuri labde to Burkina Faso jagorɗo gueɗe nder leydi joguiɗo nden kay kisal sakti ken tolno 32 taw ko image natal ne wonde inde ɓe ɓurɓe yiilede hande o koye mabɓe woni hen ne mbaɗa koppereje kewɗe no fewi ne hen dawri yankoɓe ne hen jaydiyankoɓe enen kadi jihadiste en ne hen noon chef de groupe ansarul islam wal muslimina biyeteɗo mo mbiyata Mouhamadouna Dikko mo mbiyata kadi Boli a Oumarou Idrissa mo mbiyata Oumi e woɗɓe kala e ngal ɗon natal ngal ɓe jaltini ɓe caari ɗum e nder réseaux sociaux ɓe woni ɓe puɗɗi kay yidde yiilade e nder ndeɗo hen dumunnaji kala to Niger la junte militaire hanke jamma ɓe ɗacciti ken tolno e 50 e ko fawi nangaɗo ɗum noon ko gila coup d'état 2023 wonande kayde folla laamu Mohamed Bazoum ene hen jagorɗe ene hen kadi jofonoɓe peɗeli e coup d'état raté bannoɗe hitande ujunnaji ɗe sappo hen mintoreɓe kadi hewɓe hen ɗaccitama ɗum koye nandiral jonde gendi wonande kay ma hewɓe kay nanganoɓe e nder leydi ndi mbaw ɗaccitede to Nigéria gouvernement o yaltini politique kesso ɗum noon fuɗɗoto ko lewru août 2025 ndeɗo hittande wi jagorɗo affaire étrangère leydi mabɓe ɗum noon ko tunji audio o holliti wonande kay kala keɓɗo visa ɓen natiroɓe leydi Nigéria to banggue visa so tawi visa o ko lebbi tati a woni e nder leydi ndi ha visa o gassi e nder leydi ndi ma jeeɗo duuɓi 5 a natata leydi ndi so tawi kadi ka ƴeewo visa a natiri leydi ndi e sifa mbaɗi ndi rewani lawol sa yitama duuɓi sappo a natata leydi ndi RDC Congo hakkude Kinshasa Cameroun M23 ngal kaldigal ma jokku jeenayi lewru avril toon to Doha laamurgo leydi Qatar beele jaam ene dañe e nder leydi RDC Congo to Birmanie jolam jabiri paɗena Mandalay ene tawe nder leydi ndi ken toon ujunnaji ɗiɗo e temedde jeeɗiɗi ɓandu ɓen taw kadi ko kuɓeji dirguite e mabɓe ɗum ko guila ñande aljuma jawtuɗo henno wonande dillere leydi arnode toon hande kay aɓe jokki astade yogayi ɗen kuɓeje dirguitiɗe beele ɓe jiita hayso tawi ko ɓen faɗɗiɓe nder kooma beele mbawa yiitede ene jokki ko waɗa ɗum konon balle ɗaminade ƴewnade e kala banggueji gam leydi ndi hatojini kalɗo larɗa ko fabiyoŋaji kuma e boli hewɓe hande ngala hayɗo kodi ngala ni hay kuɓeje ɗo mbawi wonde o saaha gonaɗo o to leydi France ñawore mari loppena la cour d'appel Paris o saaha hedemɓe ɓe kolliti maɓe noddin nden ñawore hayso tawi ko ɗo e hitande fande nde beele kadi nden ñawore wawa nodditede beele wawa jeeyede sumgoji 2027 ko wona ɗum ko noon so tawi kay nden ñawore lawɗinama beele waw jeeyede ɗin sumgoji walla ala ko wona ɗum ko noon hewɓe kolliti ndel kay wonande cogdi koko fate dawrugol wona haydara goɗɗum toggasa wonande commissariat de l'ONU de droit de l'homme ɓe jonnani hay seeɗa nde fiyande nde Israël waɗi ɓe kolliti Israël teɓɓiti wonande yimɓe mabɓe hewɓe gollotoɓe to fannu ballal médicament ji faade ɓesguji leydi ɗum ko hanki 2 avril hewɓe mbasi hen pittali mumen Arabie Saoudite yonnani hay seeɗa jillu jagorɗo affaire étrangère
mo leydi Israel yilla ɗum to bowal juma ngal Al Aqsa to Jérusalem ɓe kolliti ɗum ko segnorde e sabodde kono kadi e addude gueɗe ɗe ngalano hen Arabie Saoudite holliti yo nani ɗen gueɗe hay seeɗa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketki malayki jaam yo jaam Allah o hiranena